hani woni adon an hono bayru mami yi an sehila mor wi non sa wi kam non tan hersat mi ga ci kanam ka dañu mawnirade goddo ton dañan mi wa ko ganda dow mum yam nan do sehilam yam nan do wontan koy table so findan yaha jeere yaha sandika arta kon tan wone tabal ngal wadde de way non mi hay e bedda en kawrata ay kam jo galle de balle fo mbiri min kam kumbane sel galle tan goni sehilam min tan woni galle san fintan yaha jeere hen woni galle ko yaha sandika arta ene weeta wadde de way ay suka futan ko be no biidani hobbe be soko Allah kamɓe ko ɓe tinni nani de ala ko watta dara tan min o tinni kanko itta tot amen dépasse min jaha Allah ne seede mbe tay mom hay goto a wawi no Ibrahima waɗi accanam on anda duwi noon annene accanam on o nafata wuro nafata ladde woppanam on oto haalam haala ganduno suka futankoɓe kamɓe koɓe tinni mbimami soɓe gaari ɗo wona tafiyaji coccorde kala ko ka haydara ɓe jawani o to noon ko tubako galle holen tubako annene Ibrahima ɗo tubako galle haydara watta on gummata e makko noon simme tan ata e gummade e makko gummata e makko mbaɗanama fatiha salatul fatiha on hay sa waɗi ɗum salatul fatiha hoore mum wona kene nafa sehilam ñanden won ken mbawana haalde sabu waɗandi gallo no wayno hay sinno koye pulaar kalden wonken mbawa yettade hande noon ɗon yeewi kamɓe fof koɓe tawde noon koɓe juuloɓe juma enen mbaɗen ɗo juma men wona teeli wela mi yino mbaɗa tinnade mi yino mbaɗa yidde wonde kadi aɗa weeli wallude mi haalanta ha laaɓa mi jogui ɓiɓɓe mawnamen sinno ko wallude ko ɓen ɓuurmi jiidude minen jeedi ndendi keeri kes jendi foof e ko nande hen an ko gollere min ko cagle gollere wona salde palal kono ɗum fof e waade noon no jiɗɗiɗa wonde ni mi walle mi duñitama ya rutte e ndema saabu toon umminɗa minen cadre uji ɗi mamen jaah min ndemoyo kono ɓayde Allah waɗi hakkille ma no mbiruɗa ni ko yiɗɗi ɗannade min jiɗmi ko wallude me ɗanngal taw ko laawol dewgol laawol wona laabi wona funti mami haalade gueɗel gotel noon ko neɗɗo wiyatama ko addu million mi rokkuma visa woni koye fundinam visa sodetake matawde woto rendin kalis ma ɗo funte woto jummu ko han ndendina kalis ma ko liggiɗa ko ɗo e tampere tampuɗa nde e ko mbiɗa ko aɗa jogui aɗa funtire ɗum woto naati hen la kono kala no mbaɗa wonde dimuni e yidde gollade e yidde wonde sa wallama wonat te paama ko wiyete visa ne yoɓe aɗa andi ko foti yoɓete visa 16000 francs ɗum so tawi a waɗama accordé wonan hay ujunnaji nayyi ɗum ko so tawi a waɗnama accordé visa o kono neɗɗo ara wi aramo walluma e neɗɗo walluma e visa sa naati aɗa naati e erreur kalis ma boni wadde sottaki hay goto yeyata ɗum wona sako fatata consulat anda ɗum heddi ko ɓayde wonko moftuɗa min ɓe jogui sehilaɓam ko tourisme ɗo garata amin jogui projet ji wiyete ko tourisme équitable woni éco tourisme mbiɗa jogui hen partenaire uji ɗi ganduɗa ɗi ɓe mbawi walludemo jaaha saabi Allah kono noon woto finɗo tan mbiyaɗa yaha la joni joni tan ma ummuɗa ɗo ummuɗa Dakar jaaha ɗo a ummima Fouta a jangguiɗo aduna wona yiya Bamako jiya Bamako naɓe ne gurdi ndewa Abidjan ko université aduna ganda holko aduna yahata e dow muɗum ma yaaro koyngel jettoɗa sa ummima ɗo yete hay sa ummiɗo tan a diima e a naati paari e ko nande henete won jomoyagal ngal joguiɗa a wasat ɗum mbayɗa kene jomaji garda ɗum hurtini mbaɗa kene gadduɗo cuurayi ɗi grand wona fetade konngol ma min ayi ɗo ɗo gommi ɗo e ngoɗo wuuro wallahi ala ko waɗi kam ɗo sona liggade taw noon nenam mo goppum Fouta ala mo jogui ɓiɗɗo sona min te nenam ko doofelo babam ma e law te ɗo kadi ne garmi ɗo ne mboɗo liggode mboɗo woni ɗo e nenam cawdiɗo mo ganduɗa kañum tan e nenam jiiduma e baba mi meeɗa ɗum haalde hay goto kono ko yummiraɗo kamniɗo ala fof ko watta kam e galle kono min mi yiyata ɗum aɗa ko jeemmi yidde wonde liggade mi dañano ko horam mboɗo andi kala ko dañmi janggo e jaam ɗum fof nattata ha laaɓa min no jinmi ko ballowomi par ce que hande kam Fouta gonɗen to mi yiɗa ruttade toon gonga nenam ko doofelo ko min tan goto jogui somi ruttima toon ruttirom tan koye ndema sa wi mi yiɗa ruttade Fouta way kene Fouta ne hulɓini ni wi tan jiɗɗa ko goɗɗum e gonga ɗo kay ɗo gommi ɗo jimmi tan grand no mbirɗa ɗo walla mini wallahi yo Allah walle kam feere nde moƴƴa hami yalta ɗo henne min kam jinmi tan ko yaltuɗo mi yaha mi golloyo somi gollima kala ko dañmi arta mi jaggana nenam ɗum tan jinmi inchallah min kam mboɗo waɗma remercier vraiment ka neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo tan jaɓo tan noddude sukaɓe furankoɓe yewoɓe sirsuji waɗoɓe sirage ne jeeya soluji nodda ɗum ɗon e nder bureau ma ni joɗɗa e joom aɗa yewtude mum koye ma men jiiɗo par ce que ɗum ɗo kam weeɓani
on mbimami ni kam wonde ɗo tan taw jeune tan ne jeeya journal uji ne jeeya mbaɗa sirus uji noddaɗo ɓen vraiment gara jordema e grimoire walla ɓene peeje han wallahi weɓani hannde e cadre uji meɗen saɗi e cadre uji meɗen saɗi cadre uji koko jaɓɓa wallahi ko tinnade tan continue tan continue e gannaaw moɗon yaha e kay ɗum noon merci a jarama merci tinɗa jokka golle anani de ko mbimami ko tan dans la semaine wattan laawel woto wi tan aɗa feppino laawol goto aɗa yaha woto bonnu kadi haaliss ma visa sodata toppumi hakkille ma no fewi wattumi hakkille ma yo won joɓari ma e ka a jarama merci beaucoup a jarama eɓe lamin yawno ya anade ad leltoro anade yawno jeen ñawli allah wasi sa nani Kumba onon kam on ñantima koy to paaɗon emin jahaɗo yangue sehilam Demba Ndiaye gollernajo ɗeɗo ballo artano France omo waɗa dewgal min jahatono yawno seeɗa yimɓe jaa hoore fonna fof jeehima waɗande hannde en tawata ɗum kamɓe fof tawat hen ɓe ko toon nda temetere ɗeɗo mbiya gogo litre dépense nani yalwat diagne jeni mi ndar ko tutuma ko yewra mi ƴeew ko lam tutuma ko he a mattani may mo ceeba e ngaral mo kumbatani an famdi gacce an wonɗo aɗa rendina paɗe e galle kumte mbaɗi nafoɓe tottiri dépasse jeehi an no ya wonɗo aɗa rendina paɗe go xam lu sa problème yo sa ngame rëy temere ngay wej mel ni seexu allah duul way so welama nafoɓe tottiri an no ya wonɗo aɗa rendina paɗe so welama so nene arima lijjidde min haydara mi hanta hen way koko sa problème an ala haaju liggoyo ɗum gonɗaɗa def ara e ko warga keddaɗo fof mbatta e barade koye affaire uji ɗiɗo gonɗa ayde baboyam maire nana ñoot yoni kay mi ñoota darabuji ha yooɗa sahaji mi waɗa hen robboje fof mi halama ɗiɗo darbuji noon ñoon ha heewa ñeede cohla i ham daña aɗa andi baboyam kay mayram dem bocar salif en eyyi France mantela joli eyyi e mayram salif en on woni gawlo man ɓe fedde démarré en jeemani eyyi eɓe sohla ɗi darbuji i anda baboyam kalalo waɗa hen ha heewa ma nawanam so Allah jaɓi nawante ha to eyyi a jaram an kam far horno noon ta lamin très bien kanko addimi ɗo lamin noddi kam hanki eyyi omona Italie o yettima Italie wona ko Allah rokkat ɗum est ce que Allah inanano muɗum o rewi ko lawol less Côte d'Ivoire Gabon Congo Allah wallimo o naati Italie o wi o naati ça fait une semaine joni e joni noon kam min kam hono min mbaɗa hamin keɓomo kam e soɗon jogui numéro téléphone tan min so noddi kam mi tottamo numéro téléphone o beele on nodduma kam Ibrahima nam argay numéro téléphone nenema Aissata Mody Mbodj ɓurdiɓe men ɓeɗo ko mbaɗata numéro téléphone Ibrahima wonana attina mbimi Ibrahima kam mi wuli Lamine nana Italie o mère xoolal bàyyi yooyu quoi ay Lamine ak Italie Lamine amul passeport amul carte d'identité fu muy jaar ba Italie quand même am na loo xamante ne nag mooy mu tëddee ka ngadde dal limami Lamine nana Italie mbiyam waaw léegi xoolal ɗum ɗon fof gasi et puis totam numéro ma mais nodde hen kewti aɗum kewi Lamine so nodduma yo nelde portable nodduma hen mais kanta yaha galle koddiɗam adnam portable ga yo ɗum natti somo yiɗi noddemo yo nelde portable c'est ça fayam wonde lakara mbimi ka ngaɗo tetade eyyi joni kam maire mbiɗama ya ala probléme kanko so noddi so Lamine noddi kala ko yiɗi neldudema so rewne am so Allah jaaɓi ma ara ha e jungo ma yo wano ko koye ma rewnude a jaram baboyam joni noon kam joni mami ya galle ma Aissata Mbodj en ɗo min dandomo numéro téléphone mabɓe so Allah jaaɓi mami addu ha biting moon inchallah so tawi o noddima tan tottama numéro wallahi ala muskila wallahi Allah ala muskila waɗam so noddi noon mbaɗa salminamo moƴƴi mawnan salminamo no fewi wallahi mawnan est ce que Allah inana ɗum ɗum i ko Allah tan nde wawi wadde ni ma xoolal ay faru ul fenade tan wawi Lamine mo ala carte d'identité
ala passeport ala hay extrait de naissance ti crois que Italie ay finotu bo tan jaha mbiya mbiri mais wa wonde fat bo fenade wawi woto jabɗum ɗon munta alani ko mbaɗɗa yeeso ma no womde koni aya joɗɗo joɗɗa ɗo tan nde wonno ka tarduɗo an kay joɗɗon guiɗiraɓe ma ndiwo an ɗo soppini diw ay mer bi dal bo ne rek Italie man faale mo gudum Italie États-Unis la jëm États-Unis dollar boy bi jógee démb Fuuta ñëw tey salaamaaleykum maa ngi Italie mënta ne Italie na toog foofu mi xalni mo neldi kam montor bado neldi man montor joddo sax min de halal kam o neldi kam woni ma way fendam guddu mi yejji xalate ba hay ibraja kam dati hadde ka hikke man da ko woni kam fo be garti di ne woli to de ndi don fof ay way do be ñala on njala gonga an wana o do bi no da mi fadi ma xam tam to wonno da pa taw dum ko meri na la yo mi won naa li jënt say mbir de man nee naa la xoolal xooluma leen xooluñu ma jane mi yetta Allah mi yettuma jàpp tàggu naa la foo jëm États-Unis pare état jeune yi état jeune yi ma rek waatal ma xool yow kii xanaa fa bëgg a dox mbi mi wallu yimɓe aɗa haandi heen an ko États-Unis aɗa haandi heen ay mbiɗa paɗa an neɗɗo sa andan mbiyatan ko he min to paɗa en gontimi andan États-Unis an ko woni acca est ce que boy ko ɗon lan gallan wiyete lan wadde boo ba an wadde momi mo wadda momi mo wadda yow kii lu tax mu kontu kii c'est que da ngaa mun fen yow amoo sax kàddu nga doon da ngay def boy dama la ñaw def nga am dama sama jàmm yow kii dafa soof waay yow dafa mun fen to an ala hi passeport mbiya ko anen ko woni acca an gonga welani kono an min haalano gonga an acca ɗum ko woni Aisha keɗa mi haalanma ay neɗɗo sono walla neɗɗo yo walɗum e dow gonga mi uppam yo de mo deme États-Unis sama doom bi yaya gasama mo dem États-Unis aɗa andi acca an ko woni an kelle ma ne teddi gamatako an o bone ko woni